Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ena wayno en ngartii e winndannde men wattoore 25. Mbii noon Pulaar ummortoo ko bannge men nano, faya bannge men ñaamo. Adii ko A mawɗo, rewi heen ko E mawɗo, rewi heen ko I mawɗo, rewi heen ko O mawɗo, rewi heen ko U mawɗo. Ngara A tokooso, ngara E tokooso, ngara I tokooso, ngara O tokooso, ngara U tokooso. Ngarana poolle ma, A, E, I, O, U. Hannde eɗen njannga nda mawɗo e nda tokooso. Ngara masen. Nda, nde, ndi, ndo, ndu. Ngara pooɗen. Nda, nde, ndi, ndo, ndu. Ngara mbenciten. And, end, ind, ond, und. Ngara pooɗen. And, end, ind, ond, und. Ɗo ndo waawete. So ɗiggi tan anndu ndaama ɗiggi. Wadde bisimilla njanngen. Winndannde men wattoore 25, A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. Ngarana tokooso, A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Ngara pooɗen. A, E, I, O, U. Nda mawɗo tan woodi e nda tokooso ari ardi. Ko ɗo nda haaɗi. Nda mawɗo, nda tokooso. Ngara masen. Nda, nde, ndi, ndo, ndu. Ngara pooɗen. Nda, nde, ndi, ndo, ndu. Wencit. A ado, and, E ado, end, I ado, ind, O ado, ond, U ado, und. Ngara pooɗa. A pooɗɗo, mbiya and. E pooɗɗo, mbiya end. I pooɗɗo, mbiya ind. O pooɗɗo, mbiya ond. U pooɗɗo, mbiya und. Bisimilla, njanngen gootol ɓaaren. Winndannde men wattoore 25, A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Ngara pooɗen. A, E, I, O, U. Alkulal ngal no wiyetee, mbiya nda mawɗo, nda tokooso. Ari ardi. Ngara masen. Nda, nde, ndi, ndo, ndu. Ngara pooɗen. Nda, nde, ndi, ndo, ndu. Jippo les. And, end, ind, ond, und. Ngara pooɗa. And, end, ind, ond, und. Timmi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañotoɗaa, njannga, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo ma, ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma, o hollu ma haa njiya laawol. Aɗa yaman walluma, noddu en 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o, ngara cagguir saggere ma. A saggani ko ɗum jinmi, yo Allah wallu, yo Allah newnu. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almudo mon, nder e boowal, Yaya Kola Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. On jarama, wassalam.